tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie guiɗimaha kon waktu yoni ha to melga mauritanie kami melga mali ha to guesa ceerno khalidou sow eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagorde hanki wayloji kewɗi toɗɗale kewɗe kono kadi hooreji ndi holliti himmirani ko fate banggue cellal ɓalli ɓiɓɓe guenidi kala wakkili ɗum hoore jagode leydi sénégal nde yettinta ɗum jagode toppitiɗe oɗon fannu kala to leydi mauritanie hirande ko jamma ñamete kono fewjete ko ñalawma jeeyi sababu jagorɗo diine leydi ndi hanki tawama toon to arabie saoudite gam heɓanade sifande hakkude leydi mauritanie kame arabie saoudite ko fate hijjore hikkande to leydi mali état major général armée leydi ndi holliti subaka hande o ɓe mbaɗi hanki fiyande e ballala ndiwowo toon to région mo mofti ɓe teɓɓiti ken tolno e 14 neɗɗo joguitiɗo ɓe tetti kaɓirɗe kewɗe kame motoje kewɗe to leydi guine konakiri billo ba fuñe manggue lebbi 6 ko jiyaka woni koɓe bifta rewɓe mabɓe e ɓikkon mabɓe kala ene goni e fayre mawde to leydi caada hanki jamina ko piyande ɓutte kay nana toon to sara galle lamorgo to kene tolno e 19 neɗɗo keddima e nder ndeɗon fiyande kabruji men mana en ha to côte d'ivoire rdc congo leydi gabon ma jaha to mozambique jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade mande Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa 76 60 jeetati 95 ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi
yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonda koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadino dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendaga rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andiri dendagal kilineɓe makko wonde base makko to tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo hune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande jeenaya siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalla gala weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye batu jagorɗe hanki kanko mawlendi Sénégal batu jagorɗe gadilo e nder ndeɗo hen hitande darinde ɗum noon ko caggal jonde duwawa
ɓen jagorde ɗe o yetti golle mumen e nder leydi ndi Sénégal kala kono kadi kanko mawɗo leydi ndi o holliti darde kay ɗiɗo hen lebbi tati paaɗi wonande himme o ko cellal ɓalli ɓiɓɓe leydi ndi Sénégal kala ko wona ɗum ko kadi ɓamtude taw ko fannuji gollorɗe privé ko fate ndema e waylo waylo gueɗe nguura e ko fate calɗi goɗɗi kala ɗi wonɗi o wakkili hoore jagode leydi Sénégal nde o wawata yettinde ɗum ɗen jagode toppitiɗe oɗon fannu kala nde ɓe ɓurata kadi ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa yitade koye mumen yoga e gollorɗe leydi ndi Sénégal hanki onon batu jagode waɗi waylo wayloji kewɗi no fewi ɗum ko caggal toɗɗale kewɗe ɓen wonnoɓe poste oji administration hewɓe kay guilay laamu gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hewɓe hen a guittama hanki o hewɓe kay toɗɗama e nder ɗiɗon a poste oji ko wayno Khouraysi Abdoullahi Thiam taw ganduɗa ko basket taw ganduɗa ko neɗɗo fettiyanke bal no fewi baɗo basket mo ganduɗa ko keptinaɗo e nder windere nde kala kañum woni toɗɗaɗo fond appui mo ganduɗa ko fate ngaluji batteɗi nder leydi ndi Sénégal wo lomti ko sohna Natta Sama on noon wawi lomtade ɗuma taw kadi koye ngal golorgal ngal ganduɗa toppitoɗo ko fate ɓen waɗoɓe ngaluji men e nder genidi leydi Sénégal ko fate Jamra eɗen gandi ko catal tambingal gueɗe ɗe jowaɗani leydi ndi haddi ɗum kala ɗum noon ko catal l'islam kaɓotogal gueɗe kewɗe ɗe jadani diine ɗe joɗani larande ma Makhtar Gueye gardiɗo ngal ɗon catala taw kadi koye média fling o wawi yaltinde toon konngudi makko holliti wonande Miya Guissé ko suka debbo jimo taw kadi ganduɗa ko yimɓeyanke no fewi ɓornanteri nde wattidi ɓornade ɗeɗo henna balɗe wona ɓornanteri yondi no fewi o gijima ɗum ɗo henna wona hunde yonde hay jeete sukaɓe jeese mawɓe kala o jertini on noon nde wonata kay neɗɗo ɓornotoɗo comci keptinaɗi taw kadi ha tenti sa woni neɗɗo jeɓeteɗo to banggue rendo wata bonnude rendo sukaɓe rewɓe ko fate ngal ɗon ɓornugal jagoɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni docteur Ibrahima Sy hanki e nder ñiɓirde mum toɗɗale ɗiɗi taw kadi ko toɗɗale mantiniɗe haɓade ko fade banggue paludisme kamine wonde tuberculose ko nandi hen kala ko spécialiste en ɗiɗo woni toɗɗaɓe gam oɗo saaha wawde ŋarɗinde cellal ɓalli golle mum e nder guenidi leydi Sénégal altina paɗuɗo henno dognoɓe taskiji taweteɓe Dakar oɗo saaha ko hollirɓe metti mumen ɗum ko hanki caggal nde ɓe jaltini konngudi mabɓe e wiide président mabɓe nottotoɗo Modou Seck ɓe kolliti oɗo saaha ɓe teskima laamu ngu ɓuuri jingande ko yango ko taxiji taw kadi ganduɗa ko yango société ene wonde yastiri ɗum noon ɓe kolliti mette mabɓe en wonɓe toon ɓe ngala hay permis moƴƴe tene kadi gona yimɓe professionnel ji en ɓe ganduɗa ene mbawa tigui tambade ya ngara ɗum noon teɓɓiti gollal mabɓe kamɓe taxiji ɗi ɓe kolliti kamɓene koɓe nattunoɓe hofgo juuɗe altina paɗo maɓe kaɓɓu tekke boɗeje ɓe ngara taxiji mabɓe gam hollitade mette mabɓe faade wonande golle mabɓe ko goni e bonde ko société Dakar Dem Dikka gardiɗo mo holliti ɗiɗo henna lebbi jeegom tan o nanni ko préje jonɗe no fewi ya ngara hakkude Dakar e aéroport Blaise Diagne kame yillo yillo e nder yogay nokkuji Dakar o holliti fandare mabɓe kay ko ɓeydude Dakar Dem Dikka ha Mauritanie Maroc e nokkuji goɗɗi kala ha ɓuura kadi wawde ƴellitade ko waɗa ɗum ko Dakar Dem Dik ma ƴettu ligne kesso on noon fuɗɗoto ko 13 lewru janvier woni altina paɗuɗo hen o taw ko ligne 220 iwawa toon to Rufisque faya ha toon to lycée Limamoullahi toon to Guédiawaye 6h15 ɗum noon nawata ko élevaɓe yahoɓene janggoya beele newnana ɓen waɗoɓe ya ngara e nder guenidi leydi Sénégal commandant de la gendarmerie nationale pawi juuɗe mumen e sagataɓe nayo waɗoɓe trafic ko fate huuɗo bonko ko ɗum noon ko toon to Thiaroye sur Mer kene tolno e temedde nayyi capanɗe jeetati kilogramme woni ko teta hakkude tati e nayyi jeeɗiɗi jeetati hanki o ɗum noon ɓe kolliti ɓe tetti hen oto goto mo hinde Citroën wondi kadi moto
mo ganduɗa ɓen gonno dealer en nawoɓe ene nawa koɗon huuɗo bon koko koye politique gartatena ko wayno taxaw Sénégal ɓenne kadi kolliti so tawi leydi ndi ene waɗi saria moni kala ne foti yiitade no hoore mum ɓe ɗaɓɓiri kay oɗo saha ko justice leydi ndi ne umminta enquête ko fate banggue ñiɓirde mabɓe heela noon nde ha hande ala kala ko haala hen haydara ɓe ɗaɓɓiri noon ko saria nde watte hen waɗɓe ngal baɗal nangue ndewne lawola ɓuri yawde yaccade jeeheten ko ton to Jammel Matama ko station keso woni darnade ton to banggue machine mo ene ɓeeta golle goɗo en maayo ƴergol mum e ustugol mum e kala sifa taw jomum ni wonani yaha toon koko jokkodiri haaye bureau muɗum hollitiɗuma ko toppitiɗo oɗon fannu woni Eliman Abdoul Fall responsable goɗon maayo e fannu ɓeeto golle ɗe ɗon ton to Matam hanki o ko on station woni darnaɗo taw kadi ko toon to Jammel Matam gartaten koye mayde délégué legal ɓurel Amata taw kadi ganduɗa ko mbiyeteɗo Samba Sow mo ganduɗa noddunoɗo convocation yeehi toon hawre jomum sukaɓe mum e koreji mum suddi mum kala kolliti metti mumen ko fate nde mayde no jomum yaari nottade convocation maayi toon wattidi ko ha nawa to hôpital ko ndeno koreji mum tini to Tambacounda ɓe kolliti noon ko topsion yalti hanki holliti maade nde ko crise cardiaque wona haydara goɗɗum ene jilli hen e wiide oɗon topsi e nden jayde yaltinde ɗum nde jayne welta TV weltare ɓiɓe fulɓe nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmene makko kankoy dendagal mayɓe julɓe kala ɗum uddi kumpital mene ɗemgal Pulara e nder gendi leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie jagorɗo konu mo leydi Mauritanie Hanna Wuld Sidi on jagorɗo joɗodima e ambassadeur mo leydi Allemagne ɗum ko hanki o to joɗorde makko ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ɗen toɓɓe ne hen ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe fannu nden kay kisal to banggue koñinkoɓe hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe tan kono kadi o dañi joɗorade ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite ɗum noon kadi ko ɓeydude jokkodiral to fannu nden kay kisal hakkude leydi Mauritanie kame leydi Arabie Saoudite taw koye fannu koni yankagala ha ɓuri wawde ƴellidde fandare Mauritanie oɗo saaha ko himmirande ndema timmuga beele wawana hoore mum jeeyi sababu jagorɗo ndema leydi ndi ene tawe to Kampala ɗum ko gila hanki ngam jonde hande fuɗɗinde jeenayyi ha 11 nduɗo hen lewru heɓanade ɗen jagorɗe toppitiɗe ndema e nder leyɗele Afrique ko jonde mumen Union Afrique ngam toppitade ko fate banggue ndema timmuka no Afrique yaltiri e caɗele sifa ɓamtude yogayi calɗi ndema e nder leyɗele Afrique murte noon holliti heedata caggal e oɗon fanno jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie yaltini circulaire goto holliti wonande cuuɗi safara teskama kewɗi hen ko balisaji e kurjuraji en wonde kayitaji ɗum go ene bonna taaridi ɗiɗi kadi ne ɓeyda ñawnude neɗɗo o tati ne heewa buubi kame ñonkoto kala ne waɗa luuɓo ngola e saraji hôpitoji ɗi o jertini hankkadi ko heddi hen ko kala nde kurjuri fitta yo rufoye wasa accede e hôpitoji e dispensaire uji e cuuɗi safara kala nde wonata e laaɓal timmugal wasodde buubi e ñonkoto kala o holliti ɗum ene jeeya wittoji ɗum ko caggal nde ummini campagne yidde hestitinde yogay cuuɗi safara taweteɗi e nder guendi ndi leydi Mauritanie ha tenti nokson nogas jeetati suudu safrirdu wimo kanko on Abdoulaye Sidi Mohameda jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie kay haydi gouverneur mum keso fuɗɗima golle mum hanki o on gouverneur gonnoɗo toon to 13e roi kam woni pectaɗo artira ɗon ɗo kay haydi ɗo kanko on noon kanko on gouverneur keso toɗɗaɗo puɗɗiɗo golle mum woni Mouhamadou Al Mokhtar Al Abdi puɗɗiɗo tiiɗo walande Ahmeda Wuld Sidi mo ganduɗa gonnoɗo ɗon gila tan mai 2020 kam woni guittaɗo ɗon oɗo sa goɗɗo adda ɗon landa bloc ɓe kolliri mette mabɓe mawɗi no fewi wiide jayde Al Akhbar ɓe kolliti police hutorima doole addude suudor suudde ñiɓirde mabɓe hay goto natata yaltata
ɗum noon ɓen gardannoɓe ndenannoɓe kala ndiwa kono kadi police hutorima jeygue mabɓe tuma nde suudal nde kame diƴƴe mabɓe kala ɓe kolliti hen mette mabɓe Mouhtara Wuldo Cheikh holliti ɗum ana wona hunde fonde wonde holliti ɗum ala e potala e nder oɗo hen siffa gonaɗo o hirande fulɓe mbi ko jamma ñamete kono fewjete ko ñalawma ɗum jeeyi sababu noon jagoɗɗo diine mo leydi Mauritanie hanki o ƴetti laamu ndi o yaɓani toon to Arabie Saoudite ngam sifoyde toon heɓanade ko fate hijjore hikka nde ngam teskede rowane o caɗele leece lelorɗe e gueɗe no goɗɗe kala teskama eɓen hajjiyankoɓe muɗum o holliti noon hitande hikka nde yaade law ɓurata moƴƴande ɗum beele kadi ɗen gueɗe kala ɓuura wawde rewnede lawol ko ɓuuri yawde yaccade ko fati e banggue visa électronique lawɗinaɗo guila joyinduɗo hen lewru e nder guenidi leydi Mauritanie addi jiiɓayru mawdu no fewi toon to Keerol leydi Mauritanie hakkude Maroc to nokku mo mbiyata Guerguerat ɗum noon ko ɓen sofreɓe donnoɓe camion ngaji Maroc naɓe arɓe ɗon ƴettani ɗin visa ji waɗi noon ya gara mawɗo no fewi to yaltin ɗum ko jayide leydi Maroc jillu taw koye jillu privé hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani toon to Espagne arti e nder leydi mo Mauritanie kono jillu ngu ala kala cimtol laatingol hen jilluji sete taw neli ɗum ko hoore jagode leydi ndi faade nder leydi ndi kala nde kettoto ɓiɓɓe leydi ndi jeehi ha toon to Guilimaka ma en ketto hen musidɗo men Zakaria Samba Dia toon to Guilimaka. ko noon tigui Sar Abdoulaye Sar golle maɗen jooɗi peewi hettiyankoɓe ayawo weltare TV ɗo e diwan meɗen Guidimak kumtal meɗen ko fate banggue diwan meɗen e Guidimak joofiɗo ñalawma alarba oɗo jeetati lewru meɗen janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi golle ngolɗo lappol taw ngolɗo lappol immorino ko lamorgo gendi Mauritanie woni Nouakchott taw lowdi ngolɗo lappol ko arde tiguirigui ɗo e nder diwan e Guidimak wawde tiguirigui roɓidade ko fate banggue caɗele taweteɗe ɗo e diwan e Guidimak ngolɗo lappol hettima wonande dendagal bandiraɓe taweteɓe ɗo e nder diwan Guidimak guila e suɓaɓe tedduɓe ha heeɓi rendo société civile en kala hen kadi mo gandanɗa hoore makko département e nder diwan he feccanama ko fodde ene tolno e waktuji tati gam wawde tiguirigui hettede gam haalde caɗele e nokkuɗo immi to ɗiɗo département ji nayyi taweteɗe e nder diwan Guidimak ko kala hen département o wawi tiguirigui dañde fodde ko ene tolno e waktuji tati gam wawde hettede e haalde caɗele mum e département mo Sely Baby Williange nonne e département mo Habo ha département mo Womp wona hen kala rokkama fodde ko ene tolno waktuji tati gam wawde tiguirigui jangtade caɗele tawtede e département mbo ummi uddi golle ɗe ko ñalawma alarba hanki o jeetati nduɗo lewru ndu gonɗen tawi kadi ko ɓen ɓe gandanɗa hoore makko rendo civil en kañum en rokkama ñalawma o no woruno gam tigui wawde kañum en yettade e hettede gam wawde ƴeŋtinde ɗen ɗon caɗele e gonɗe e nokkuji ɗe gimmi ɗi ɗum ɗo woni golle ngol ɗo lappol ngol gandanɗa hoore ma ko gimmorinogol ko to lamorgo gendi Mauritanie woni Nouakchott arde ɗo e diwan e Guidimak ɗo e nder wuuro lamorgo diwan mo Guidimak Sely Baby tawi kadi koto galle conseil régional ko toon tigui ɓe mbawno wadde golle mabɓe gam hettade bandiraɓe taweteɓe ɗo e diwan Guidimak gam hollidde caɗele tawetede e nder diwan Guidimak e mbadi koftidindi Zakaria Samba Dia bekera gam ayawo weltare TV. Zakaria Samba Dia golle man jooɗi peewi en ceertani ma en garoye kumpitala leydi Mali ha to leydi Tchad to leydi Mali région de Mopti état major général armée leydi ndi holliti ɗum ko ñalawma hanki o fiyande taw kadi ganduɗa koye ballal ndiwowa daddo ko kan weyi dow ɓe teɓɓiti kene tolno e sappo e nayo fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armée ji ɗum waɗi ko sanga 17h30 e wiide armée leydi Mali ɓe mbawi warde ɓen kono kadi ɓe mbawi bonnude toon motoje kewɗe e tettude matériel uji kewɗi ɗum noon waɗi koye région ɗum waɗi koye région jawɗon ɗum waɗi koye région de Mopti hanki ɓe kolliti kene fotto wonde sappo e 5 kilométre e nder localité mo Mopti taw koye nokko mbiyata Janga Sugo ko toon ɗum waɗi ñalawma hanki o koye leydi Mali keddoɗen koto Bamako finoɓe to Bamako hande hewɓe hen kolliti ɗo ɓuɓol ngol ari ɗo ko caɗele ƴulɓe e leɗɗe kala oɗo saaha ne teska coggu mum koko ɓeydi no fewi
ha tenti noon wonande kay oɗo bire Aminata Diarra holliti taw koto marsde Medina Kuro o holliti jeey ƴulɓe en yaha temedere kono kadi oɗon saaha sac mo ganduɗa taw ko sac ƴulɓe ujunere temedde 4 wonto yi ujunere temedde 8 ne yaani ha ɓuura ɗon ngam teskede leɗɗe ngala kono kadi saɗa wulna ndiyam ko ƴulɓe walla saɗa defa walla saɗa waɗa ataye ni cuura e goɗɗum kala oɗo saha teskede ƴulɓe koko ɓeydi serde e nder oɗon diwan kala inde makko ko Seydina Touré kanko noon ko dawriyanke kono kadi mawo daro yeeso sariya leydi ndi ɗum ko caggal nde o nanga toon to Ségou o dillata koye Landa Alternative taw kadi Landa ka kanko noon o waɗi ko logo CEDEAO o waɗi natal makko taw koye réseaux sociaux ko on dawriyanke gonɗo caggal leydi mo wonani nder leydi ndi e kala saamo tolnira konguɗi e réseaux sociaux wonande kay heedande CEDEAO e yennudemo AES kame laamu ngu e wiide kay yimɓe kala yo daro kabo hoorejo leydi ndi kam woni nangaɗo toon to Ségou nawa to Bamako ma o daro e yeeso suudu ñawoore kono kadi wonande caggal nde luskoji mbaɗa hen tawa tigui ko kanko woni caggal oɗon logo mo ganduɗa woni koye réseaux sociaux e kala saha ene nodda wallide diine e gueɗe parɗe ɗiɗon fannuji kala ɗum noon koye konguɗi hanki ɗin ɗe o yaltini keddoɗen koye leydi Mali Moussa Mara kam wonno wonande kay hoorejo jaagoɗo leydi Mali hanki yaltini konguɗi mum koye point de presse makko o joofima mawɗo leydi ndi oɗo saaha nde daroto addude jaame kisala e riwtude kala caɗele leydi ndi e dartinde wonande oɗo transition ma en ketto musidɗo men Zakaria Samba Dia ma o nawa men ha toon to Thiada to ganduɗa ko fiyande Wulde Diaw waɗi toon ha ken tolno e sagataɓe jeetato teɓɓiti hen wonde koninke goto wonoy sappo e jeenayo Zakaria Samba Dia. ko noon tigui Sar Abdoulaye Sarr golle maɗen jooɗi peewi koto Mali paɗen to Mali oɗo dawriyanke biyeteɗo Moussa Marega taw kadi ko dawriyanke gana o waɗi haalande makko huccindi ɗum e laamu sabborgo wonande leydi Mali o holliti wan omo ñaagui e laamu sabborgo ngu nde waɗata feere kala nde artirta oɗo imam Mahmoudou Dicko e dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoorema jaltino leydi ndi tawi woni sababu yaltude ɗumen leydi ndi ko jiyanɗe muɗumen ko fate e gurdam e leydi ndi ɗum noon o waɗi ɗaɓɓade makko kanko oɗo Moussa Marega nde laamu sabborgo ngu waɗata sababu foof feere foof nde wawi wadde beele ɓeɗo yaltuɓe leydi ndi tawi woni sababu yaltude ɗumen leydi ndi tan ko jiyanɗe muɗumen nde mbaɗate feere garta e nder leydi Mali ndi gehen to leydi Tchad jamma hanki o jofde alhamisare nde ɗon nde gonɗen hedde waktuji 19 pawɗi hojomaji 45 walla mbiyen 19h45 teska toon ko piyanɗe hedde galle lamorgo leydi Tchad wiyama wonde ko werla baɗɗo werlaji ɗiɗi baɗɗi yimɓe fodde 24 ko ɓen tigui gaari e saraji galle lamorgo o gacciti hen piyande muɗum kono ɗum wontanani ɓe jaam sibabude renoɓe galle lamorgo o jabti mabɓe jeygue tiguirigui ha mbaari e mabɓe fodde ko ene tolno e yimɓe 17 won konngol wi yimɓe 17 won konngol wi ala ko yimɓe 19 ɓe mbaari e mabɓe nonne kadi ɓe jaggui hen yimɓe jeegomo heddiɓe ɓe noon wi noon ko joguiɗo konngol saktude kabaruji galle lamorgo leydi mbo Tchad noon wiyam wonde ɓeɗo de ɓe joguino fandare mabɓe wonno ko wadde folla walla mbiyen coup d'état wonande laamu ngongu ɗon joni kono fandare mabɓe yettaki tawi tan saabi ɗum ko renoɓe galle lamorgo leydi Tchad ndi darima darde muɗum en tigui rigui ha mbawi folde ɓe kamɓe ɓen ɗon arnoɓe yande galle lamorgo yidde wadde follo. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi toon to leydi ndi Thiada ɗum ko hankino mbiɗa ni tigui 19 hen goto ko koninke taw ko renoɓe galle o ɓen arnoɓe ne goni otoji koɓe 24 no mbiɗa ni caggal ngal pelodiral hen 18 e mabɓe mbawi teɓɓitede ɗon kono kadi to banggue koninkoɓe dañi hen gañiɓe gañanɗe musɗe no mbiɗa ni e wiide joguiɗo kongola galle lamorgo ngo to Tchad keddoɗen caggal Emmanuel Macron nde yaltinno konngudi mum Guldi Diaw Idrissa Mahammad Idriss Déby itno jabtima ɗin konngudi kankone kadi o holliri happu jaltugol
konin koɓe leydi France e leydi makko ɗum noon laatoto ko capantate goo lewru janvier nduɗo hen ndu gonɗen ko nden ɓen mbawata yaltude leydi ndi to Guinée Conakry wonande Billo Ba eɗen gandi ko biftaɗo ene wondi kadi e Fuñemangue Oumar Silla ɓeɗo hen ɗiɗo taw kadi ganda ko gendi yankoɓe dariɓe no fewi nder leydi ndi guila koɓe bifta wonno ko 9 lewru juillet ha yetti 9 lewru janvier eɗe saaha wonoyi ke ene tolno e lebbi 9 wonande kay walla mbiyen lebbi 6 koɓe bifta ha hande o ala kalɗo ɓe jiiya hen ala kalɗo ɓe nana wona suddiɓe mabɓe wona avocat ji mabɓe wona sehilaɓe mabɓe hay goto fawani e mabɓe yitere oɗo saaha laamu ngu jaɓani kañumne haalde hen hay seeɗa ɓiɓɓe mabɓe e suddiɓe mabɓe kala ne jogui fayre mawde no fewi e kala saaha ɓiɓɓe mabɓe ne namdo holto ɓe keedi ha tenti noon suddiɓe mabɓe fandare men konde ɓe ɗaccita ɓe garta e galleji mabɓe kame ɓesguji mabɓe kala dawriyanke Aliou Ba Dumbaɗo duuɓi ɗiɗi ɗum ko eccanke o ha hande de kan haalane jokki haalede e ɗemɗe ɓen dawriyankoɓe leydi ndi heewe hen biɗeɗo hewɓe hen kolliri metti mumen nde tawno kanko Aliou Ba ala ko nanguila so wona dawrugol ɓe ɓetti haala makko ɓe tawi haala ka ala hen kala ko boni so wona kay ko kaɗaɗo haalde fodde makko e nder leydi Guinée ɗum noon ɓe eri ko laamu ngu nde accittamo ko ɓuuri yawde walla nde ɗo hen ñawo rutte so tawi kay procureur ñaguima yesso ke duuɓi ɗiɗi juge o kam wona kangaɗo fotano jabde ɗen gueɗe e wiide avocat ji makko to leydi Gabon nayo lundiyanke oɗo saaha fandare men ko yidde laamu militaire nde gasata nde ɓen mbasa kay ƴamde lefol laamu e nder leydi ndi wonande transition leydi ndi eɗen gandi foti gasde ko août e nder ndeɗo henna hittande kono kamɓene fandare mabɓe ko ɓen mintareɓe nde mbasata ƴamde lefol laamu nde laamu ngu artata e juuɗe civil en wi noon ko Albert Ondo Ossan mo ganduɗa ko dawriyanke mawɗo ne wonde Alain Claude Bilbinze kañumne ko dawriyanke Pierre Clavier Maganga Moussa Vo ko dawriyanke Ali Akhbar ko ɓeɗo henna onanga kolliri wonande kay sifande mumen ɗeɗo dawriyankoɓe fandare mabɓe ko woto militaire ƴam lefol laamu e nder leydi ndi Mozambique hande o laamorgo mum nden kay kisal koko ɓeyda ɗum ko caggal nde mawɗo lundiyankoɓe kolliɗo foola kay sumgoji 9 octobre holliti ko hande artata e nder leydi ndi kono kadi fiɓi haaldude e laamu ngu oɗo saaha gonaɗo landa laamu laamike ken tolno e duuɓi 50 kanko on lundiyanke kollirɗo ha oɗo saaha gonaɗo o kañum kay sikkita kañum tigui gañi e ɗiɗen sumgoji ɗum ko caggal nde o dogui leydi ndi caggal nde ɗiɗo ɓattiɓe mo mbawi kay warede yoga e piyande taw kadi ko bannoɗe e nder ɗiɗon seppoji to Côte d'Ivoire oɗo saaha gonaɗo o ko caɗele teska to wuro wiyetego Ganguwa oɗo saaha teska toon ko won mawɗo goto ne yillo e nder wuro ngo 400 walla o ɓafta terɗe ma dañi suko gorko mo duuɓi 15 nottotoɗo Addo Konaté mo salmiti o wi o memti tawani haydara so wona ɓotte ɓole e muɗum ni woni o wi on yo addu 400 on wi ala on ne dogui yeehi to police nde yetti police laari tawani ɗon haydara won woɗɓe kolliti ɗeɗo gueɗe ko gueɗe teskaɗe o saa noon police uddiri hen losko yañgo no fewi ngam wawde fawde junggo mum e on mawɗo mo duuɓi 50 pawɗi baɗɗo lafiyel daneyel dirlotoɗo e nder wuro ngo e kala saaha hanki o noon wonande galle lamorgo ngo jabtima yoga e konngudi Laurent Gbagbo ɗum noon ko caggal wonande Laurent Gbagbo nde hollinno windi ɓattake faade loni oɗo saaha nde loni jokkodita laamu Côte d'Ivoire beele inde makko artire e liste électoral ko fate sumgoji e nder ndeɗo henna hittande Amadou Coulibaly porte parole gouvernement o jabtima holliti kamɓe ala kala koɓe keeɓi ko fate loni haydara ngam teskede Laurent Gbagbo eɗen gandi guila tan 2010 2011 e fitinaji bannoɗi ha o nawa toon to cour pénal international ha ɗo caggal nde ittimako itta e liste électoral ɗum ko caggal nde o taƴana duuɓi nogas e kaso ko fate kelgol e wonande kay wargoji bannoɗi e nder leydi ndi wonande leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Cameroun ɗum ko caggal nde cuuɗi Issa yankoɓe kolliri Paul Biya gorko mo duuɓi 92 nayyi oɗo saaha mo gonɗen fotani ni miijanede jeeyede sumgoji e nder ndeɗo henna hittande
ko wana ɗum ko noon porte parole gouvernement o woni René Emmanuel Sadia jabtima holliti leydi ndi wona leydi diineji ko leydi layika ɓen noon yo toppiɗo juuluji men mbasa nannude ɗemɗi mumen politique ko yahata e nder leydi ndi kala to RDC Congo ko sunuwaji tati mbiya teb hanki oɓe nanguira ko goto mabɓe ɓe jogui 12 lengode or aɓe gonde chauffeur mabɓe e mintireɓe ɗiɗo fotanɓe ɓe ma jaltinɓe leydi ndi to banggue keerol leyɗele hoddiɓe mabɓe ɓe joole 4x4 goto ɗum noon ɓe mbawi nanguede nokbiri ɗo walango ine tawe sudkivo ma wona hedde 500 million ko préji franc CFA woni feccere milliard woni ko ɓe jinno yaltinde leydi ndi joolam jaberi paɗena koto liban hande o dañi hoorejo leydi keso ɗum ko caggal duuɓi ɗiɗi nde missela hoorejo leydi ndi mandamum timmi gil nden noon ɓe dañano hooreji ɗiɗi ko hande sur sardiyeji leydi ndi wonande kay suuɓi hoorejo leydi mabɓe ɗum ko caggal nde mbaɗi vote wonande chef de armée bireɗo joseph addo oɗo saha kam woni hoorejo leydi ndi dañi 99 dande ɓen sarɗiyankoɓe temedere nogas en jeetato e mabɓe o dañi hen ko 99 filti ko 99 taw koye deuxiéme tour o wawi hande o laamade leydi ndi leydi liba to leydi siri ko pelɓodiral musgal waɗi subaka hande oɗo alhamisa 57 neɗɗo mbasi pittali men taw koye combat gulɗo diaw hakkude pro turki kamne wonde kurdi en foɗodiroɓe holli ɗum noon ko pelle dariɗe hagge innamaɗe OSDH ɓen kollitinde ɗo fiyande croix rouge taweteɓe to Gaza ɓe erima ballal keñorangal fade Gaza winaɓe ha tente sukaɓe rewɓe ɗum ko caggal nde wen peƴƴerde nguleki ne wonde toɓoli jippi jafuɗon wen peƴƴerde jangola ene wonde toɓoli jippi toon hewɓe ngala comci mum ni bertanteri mum kame ɓornanteri mum kala jaydiyanke suka debbo mo duuɓi nogas e jeenayyi nottotoɗo a Celsius sala tawgaɗa ko dumbanoɗo guila 19 décembre toon to Tehran leydi Iran accitama nana e lawol fatude leydi mum toon to Rome e wiide hoorejo jaggaɗo leydi a Italie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena